Voilà. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Musidɓe wonɓe ndaarde Jama TV, min hiwrike on, min salmini on. Min lanndike si hiɗon e jam, onon e ɓeynguureeji mooɗon. Allah hara ɗum, menen alhamdulillahi, meɗen e jam. Hara mi wi'i on ko bisimilla ko tooli ka émission meɗen Needi e Jikkuuji men, émission mo wowtuɗon, mo annduɗon. Donc wonay tun wayrondiral seeɗa, kono alhamdulillahi émission on no woni ka woni. En tori Allah, yo Allah on wonu ballo e programmeji ɗin. Haray ko adii kon, meɗen lanndoo si hiɗon e jam. Menen alhamdulillahi, meɗen e jam, yo Allah ɓeydan en jam on kadi. Donc no anndirɗon non, hannde ko alarba 8 janvier 2025. Hiɗen mbi ɗon anndi hitaande nde, yani mbi hitaande 2025 on naati, e waawaali hari tintudude taw. Donc ko aranum men on non tintudugol ka e nder nde hitaande 2025 ɗo. Ko honɗum torotoɗen e ko yowiti e nder nde hitaande ɗo kon? Ko men toroto taw ko adii ko yo Allah on yaafo, yarlo feƴƴinɓe e nder année 2024 on fow, yaafoda ɓe yaafaaɓe haa e duuɓi ɓaawooji. Ɓay ɗon anndi kadi nder ɗe balɗe ɗo kadi na fii année 2025 on ko ɗum wiyetee ko heccanki naati, kono ɗon anndi woodi kadi jokkuɓe année 2024 on e nder o semaine ɗo wiyetee. Donc eɗen tori Allah o, yo Allah on hawtindir ɓe fow, reena naadoya ɓe aljanna firdaws. Enen kadi o yaafo en si o ƴettita en. E donc ko laawol ngol reweten en fow e meɗen. Donc nawnuɓe ɓen kadi ɗen tori Allah o, yo Allah on sellin ɓe. Ɓe nawnaali ɓe, yo Allah on dandu ɓe nawna waalo, parce que ɗum no muusi, no metti, ko haa ɗon ɓuri, haa ɗon ari hulɓini quoi. Du coup si goɗɗo nawni, hiɗen anndi han kadi fus ko miijotoo, ko tawata hara e ko e mbeleeɗe aduna alaa, on tuma ko maabini mo ko no immora. Donc hiɗen suweti e nawnuɓe ɓen fow bonne guérison, ɓay haray e gonkoyntee kon ɗum ɗon tuutata. Donc ko non waawata wonirde. Donc no anndirɗon non, émission Needi e Jikkuuji men ko, donc ko toɓɓe ɗe annduɗen en fof en yewti e mum e nder année 2024 on, ma même 2023, ɗon anndi en yewti piiji buy. Kono non wo anndineede no moƴƴi, anndintineede kadi no moƴƴi. Yeyi, a waawi anndude huunde ɗo, donc yaha haa yeggita. Donc ko ɗum mi faalaa en artu seeɗa e toɓɓe ɗe yewtunoɗen e nder o année 2024. Donc année 2025 on tawi en e jam, yo Allah ɓeydan en jam on kadi, ɓe okka en doole e programmeji jokkaaɗi ɗin. Donc hiɗen tori Allah o lanɗo on, yo Allah on udditan en arsikaaji, danda en ko kataaji boneeji ko woni e yiilaade hakkunde jamaa on, hakkunde leydi e kammu. Ay ko non waawata wonirde. Pi koteeji ɗin fof ka yaaɗa o, donc haray o tigi no fenta toon kure. Donc ko tagaaɗo majjinana. A yii. Donc haray ɗon anndi 2024 on e yewti ɗo piiji buy, no gasa en arta e majji tun seeɗa, gabe ñomiten, no gasa si en addi sous-thèmeji seeɗaaji, e no gasa haray wooday fensitanɓe en e nder mum. Hay so tawi woni ɓe arta ɗo direct ɓe haalna en, kono mais ka ɓe woni toon quand même, ɓe annday ko e hoore honɗum wona e yewteede. Hay so tawi woni e waawata fensutude, bon, ko non wiyorta. Donc o attoren honɗum taw e wii needi e jikkuuji men. Donc en yewtii ɗo fii needi. Ko honto on tigi rewata heɓa needi? Ko honde tuma needi heɓetee? Ko honto kadi on tigi heɓata needi? Donc en yewtii ɗum ɗo. E wii taw base fii needi on, ɗum non kaka ɓeynguure. Needi on si heɓoto kaka ɓeynguure, ka nder ɓeynguure o tigi, ko ton o heɓata ko o heɓata kon fow. Needi ndin ko ton heɓotoo. Si o yaltii yaasi, on tuma non o waawa jokkutude, o waawa heɓude, o waawa ɓirude kon ko o ne'unoo, kon ko o faggunoo, o waawa henndaade ɗum ɗon, kon ko o mawlunoo o haa mawni, o waawa récoltude, o sankunoo fuɗi, o waawa soñude haa moƴƴa. Ɗum ɗon yo anndu kaka galle makko, ka base on, kaka suudu taw. Needi ndin ko ton heɓotoo. Wiɗen honde tuma kadi needi heɓotoo? Ko honno kadi needi ndin heɓorta? On faami? Ɗo ko honto needi ndin heɓi? Ko ɗum yewtuɗen ɗo, kaka galle taw, ko ton fuɗɗonde. Honde tuma kadi needi heɓotoo? Donc wonaa goɗɗo tuma inna boobo na ka reedu, inne wondema ko ton ne o heɓata needi. Non, non. Gogo on taw, needi ndin yani wonaa mawɓe ɓen tun waawata ne'ude o tigi. Ɓe kamɓe ɓe wallete, ɓe holla ma fokkintinde needi, ko honɗum wi'aa needi, ko honto rewata wona aade. Donc pour que okkugol ɓe non doole, fokke rewa e laawi sariyaaji ɗi ɓe wi'u ma ya rewu e mun ɗin. Parce que kamɓe ɓe anndi ko haa honto nafa needi woodi. On faami? Donc, si needi heɓoto, il faut que jannge, il faut que o tigi jannga. Ko homɓe no wallata ma jannga? Ko mawɓe ma ɓen. On anndi ko ɗon needi ndin, ko ton, ɗon kadi needi ndin, laawol needi ndin no. O tigi janne. Goɗɗo heɓataake tun, o dañataake tun, inne o mawniray non, o inne o heɓoray non needi, en même temps o janngaali, o yewtaaka hay e fus ko tawata hara no yowiti e surtout diina makko kan. Parce que piiji ɗin fof ko ɗo yowiti. Donc, ko honto needi ndin heɓoto? Ka galle. Ko honde tuma ndi heɓoto? Yani ko e hoore honɗum ndi heɓoto, ndi needi ɗon heɓoto? Ko e ganndal ngal. Il faut que o tigi janne, faamine, anndine ko ɗum ɗo no boni, ɗum ɗo no moƴƴi. Yo taw hay sa waɗay ko boni kon, hara do a anndinaama no boni. Donc, mi ɓuri e tanƴinaade, woɓɓe no waɗa bonnereeji ɓen nanere, mi anndaa ko bone, si mi annduno ko law ko bone, mi waɗataano. Kono yo Allah yaafano la. O yii, ko parce que ɓe anndinanoo ka law ɗum ɗon ko boni. Si tawno ɓe anndinanoo ko boni, hara wona naafinginotorooɓe ɓen de. Parce que woni woodi woɓɓe men, mi waɗa ɗum ɗon entre parenthèse taw. Woodi woɓɓe yiyalta ɓe inna, "Ye, hari mi anndaali ɗum ɗo ko bone. Mi anndaali lorray, mi waɗataano." Tawa haray ɓe anndi le, bien sûr, ɓe anndiri hara lorray. Naafiiɓe wonde yewtude. Ɓen non en aroya e maɓɓe. On faami? Ɓen non en aroya e maɓɓe. Donc, waɗugol huunde nde anndaa, woy, ko goonga, goɗɗo no waɗa ko anndaa, o yaafinoo, y a pas de problème. Mais waɗinkinagol non huunde tawata haray mo anndi, o waɗa nde, o tewo pas, o waɗa nde, tawale hara moƴƴanaa mo, moƴƴanaa ɓe o waɗi ɓen, ma moƴƴanaa ɓe o woni o waɗande ɓen. Donc, haray ɗum ɗon ko tewaare o tigi woni waɗde. Donc, haray ɗum ɗon no hulɓinani o tigi. Yani, base on ko ɗon ko jannde nden. Needi ndin heɓoto ka janngugol, ka ɓeynguure kan nde heɓoto. Donc, ɗin ɗon piiji fof e yewti, en définisi ɗo programme needi, hay en arduno ɗo kadi e mawɓe men e nder 2024 on, ɓe yewti en, yani ɓe addani en ko honɗum wiyetee needi. On faami? Donc, c'est la première des choses. La deuxième des choses ko honɗum? Ko ko wiyetee jikku kon. E yewti ɗo moƴƴa kadi fii jikku. Neɗɗo ko honno wonirta haray mo joggi jikku? Yani neɗɗo waawataa wonde hara o alaa jikku, kono ko honɗum, façon honɗum e jikkuuji ɗin o jogiti? Est-ce que haray mo jogii jikkuuji ɗiɗi? Jikku moƴƴo e jikku bonɗo? Ou bien koy kanko ko jikku moƴƴo tun o manirte, walla ko jikku bonɗo tun o manirte? Pour que non heɓugol non aaden jogitiiɗo inete, jogitiiɗo jikku gooto, hara no inna hen oɗo no moƴƴi. E no woodi goy, en inata alaa. Kono non, tagaaɗo kan, yani si innaama tun, haray ko piiji ɗin ko ɗiɗi ɗiɗi senndira, ya anndu, haray jikku bonɗo no wona woniri o jikku bonkun no e o tigi. Hay ko moƴƴi o ko moƴƴi. Ko ɗum nanta no woɓɓe no inna, "Hee, ta memminan, ta waɗu haa fof annda jikku an. Min, wata waɗu haa fof annda no mi wayi non. Parce que min yimɓe ɓen anndira lan piiji kon to, wata waɗu haa ɓe annda. Ta waɗu haa ɓe annda jikku." Donc, anndi kun ɗon himo mari kun. Kono ta sikkude hara kun iwe makko, himo mari kun ton. Ko laawol no ko yaltira woni waɗaali. Donc, no woodi non etotooɓe haa siga ɗum ɗo yalta e tagaaɗo hara haanaano yaltude. Hara ko kanko faggitani yo ɗimmoojo makko on a heɓu jikku bonɗo, jikku kaanuɗo, tawata o waawa yaltinde ɗum devant tout le monde, devant le public, hara ɗum ɗo waawa impactude makko. Hay si mo waɗnoo ko moƴƴi hanki, donc sabu kun ɗon tun inna hee jaka, mais min anndirno o ko moƴƴi tun, o hari e no min yiirata o ni, hari vraiment, il est appréciable, mais jaka, il a un cœur, ɓe ko, c'est-à-dire ɓe addana ma piiji, ɓe fawa ɗum e hoore ma ko tawata hara, ko sabu ɗum ko kun piiwun gootun ɗon pet, sabu kun jikku bonkun gootun ɗon pet ko yaltinɗa. No gasa hara ɗa mari ɓuri ɗin. On faami? Kono heureusement, hiɗa mari ɗum ɗon e saaku, ɗum waɗi bogoro soki, acce ɗum ɗon e ma. Donc, tagaaɗo ko non wayi. Jikku. Mo bee no mari jikku, ma mo bee no mari jikkuuji. On faami? Donc, no woodi e saa'i ko tawata hara, si tawi ko jikku moƴƴo on ɓuri e peesude, donc haray ko ɗum ɗon woni ko yaltitata e neɗɗo on. Hay ɓe nayi saa'i moƴƴo kay, ɗum ɗon haray on tuma, si saa'i yimɓe moƴƴi, bon, donc ko saa'i on moƴƴi. Si tawi kadi non saa'i on kon ari e bonde, donc alaa sakka fii ukkondiray, ɓen ukkondiray. On faami? Donc ko ɗum woni hakkunde, wano so ƴetti exemple hakkunde police e chauffeur. Donc ko piiji kesi woni nder ton, goonga ko intee ko. Du coup, aray e saa'i, tawa e haray fija jala no yana hakkunde maɓɓe, négociation ji goo no toon, tawa no yana hakkunde maɓɓe. Malgré que hara ko lanndaa kon, sartiiji ko lanndaa kon fof, hara des fois soferɓe ɓen, hay si ɓe jogii, tawa ɓe accii e ɓaawo maɓɓe, ɓe yeggitii. Donc, ɓe heɓa saayu moƴƴum. Donc, si sum saayu ɗon moƴƴii, ɓe heɓa accès no kamɓe hakkunde maɓɓe e police on, policier ɓen. Donc, si tawi noon kadi noon haray saayun kun on tuma kun moƴƴa goonga intee kon, donc rigueur on yani ko iwrata ko e ko policier jo, voire même kanko e jon oto on. Ko woɓɓe ɓe yahay haa mettinana e policier ɓen, donc mettondira yana hakkunde maɓɓe, malgré que hara ɓe timminaali sartiiji wi'aa ɗin. Kono ɓe adda tun sattere fii, donc ɓe sakkitoroya honɗum, soit ittinegol, ma naɓa gaarine oto on, hein? Donc ma accintine golle, ɗum fof no nder ton. Donc on tuma haray ko ɓernde bonde nde woodi. Donc ɗum ɗon fof e yewtuno ɗo e saayi, e yewtaama ɗo kadi e saayi. Donc e hikkiten non honɗum, e yewtii ɗo kadi ko intee kon wano ko intee ngeenaari, la corruption. E yewtii ɗum ɗo kadi. E yewtii ɗo ko intee corruption. Ka français ɓe, ka pulaar innen ɗum ngeenaari. Ko honɗum yewte, ko honɗum waawetee yewtude, ko honɗum suuteten e nder ko innaa ɗon ngeenaari, ko honɗum suutetee nder ɗon? Donc ko ballagol. Si innaama ballagol, donc no woodi ko intee kon o ko sabu sabu. Sabu sabu goy ko goonga. Mbay mo beetoroto yo Allah hokku ɗum sabu. Kono noon yeenugol kaalisi fii yo inne kaari kañum, donc o hewtii e niveau ko tawata hara o mérita on niveau ɗon. No woodi e karamoko lekkol ɓe, no woodi e directeur ɓe, no woodi voire même a faamata, no woodi yani hiérarchie ji no ɗi woniri noon. On faami? No woodi ɗum ko heewi tef tawata goɗɗo no jonne poste ko tawata hara fayda o mérita poste on. Ko on naɓi mo dow ton. Soit mawɓe makko ɓen no mari accès, ma ɓe naadi mbuuɗi, ma kanko tigi mo mari jawle, o naadi on kaalisi makko ɗon. Donc, haannooɓe henndaade on place ɗon, tawata ɓe henndaaki, ko kanko waawi heɓude on place ɗon, ɓay yeeneteeɓe no woodi, ɗum lannata e aduna on. Ka yaara wooɓe ɓen kadi no ton, sulumeeji goɗɗi goo, asafu, donc, ɗin ɗon mooji, donc, faamee rek. Du coup, on anndi ko ɗum inni on. Woɓɓe no toon ko bako fampo. A yewtay ley haa moƴƴa, ma joɗɗon autour de la table, yewton ɗon haa para, ɓe innama, donc, non, non, y a pas de problème, en faamondira si Allah jaɓi. Donc, haray ɓe anndi le, e nder nde yewtere mon ɗon, woɓɓe no waɗde toon ko intee kon pot de vin, pot de vin. Donc sorna goɗɗum ley ga, hein? Jonna mo ɗon, haray ɗo jooɗodi ɗon, hara annda. Donc, ɓe holla on ɗon laawol ka o rewa, an on ɓe jokka ma e fodugol ɗon ñande o, bon, ɓe programme ma ñande o ara, ñande o ma jokka bonnugol tanjima hara a heɓata ko faalɗa kon. Donc, hara le ɓe anndi, donc, a mériti ono place on, malgré tout, ɓe waɗa ɗum ɗon fof à côté. Donc, ngeenaari no hulɓini, ngeenaari ko nawnaare, nde anndanɗaa hoore ma, nawnaare bonde e kanko yeeneteeɗo on, nawnaare bonde kadi e kanko yeenoowo on. Est-ce que vous voyez? Donc, ko ɗum waɗi inna, c'est que miskiino no tampi goy. Je vous assure, miskiino no tampi. Parce que hay si mo mari ganndal, ma hay si mo honɗum tigi de, honɗum tigi de, si tawi woni o alaa ko wonte kon kaalis, o alaa jawdi, ma o alaa sabu moƴƴo, je vous assure ko côté o waɗete. Ɓe waɗay mo côté, yani existence makko on impactata hay e fus, nafata hay e fus e devant, e yeeso jama on. Parce que o alaa accès. Si mbuuɗi no woodunoo o moyen, ma si sabu no woodunoo o moyen, anndi, yani wallooɓe ma fii no anndireɗaa. Donc, anndu ɓen ɗon ko daraniiɓe ma, ko a waawataa daranaade hoore ma. Parce que piiji gon ton, pour que ya annde, il faut que heɓa sabu, il faut que heɓa wallitotooɗo ma, hara ko anndaaɗo, hara ko annduɗo kadi no neɗɗo nawretee e jamaa fii yo on ɗon o annde. Mi anndaa si faamike. Neɗɗo annduɗo no jamaa jokkirtee, si a heɓii on ɗon takko ma, si a anndaaka a anndete. Hari si a anndanooka a anndete. Parce que kanko mo anndi ko on to rewete haa on tigi annde. Sa alaa ɗum non, a alaa jogiiɗo jawdi, haray anndu ko hay si ɗa mari ganndal, ma hay si ko honɗum tigi de, a tawa ɗum ɗum fof ko zéro wontata. Parce que sabu moƴƴo heɓaaki. E yewti fii ngeenaari moƴƴa, moƴƴa ko ina seeɗa, ɗum non kadi ɗon anndi. Donc, e yewti ɗum ko lannata. E yewti kadi fii foltotooɓe wano, donc, ko intee kon haala e lanndaaka. Hi, haala ko woni wo, hay fii ɗi programme ji sereeji ɗuma, donc, woɓɓe no ton no ginda tun kadi, tawata hara ɓe wona e dewle. Donc, sa yii ɓe ka yaasi, tawa alhamdulillahi, ma sa tawi ɓe ka maɓɓe inna alhamdulillahi, mais ara à un certain niveau, sa yii ɓe on tuma, aynata ko kaari en ni. Ko parce que ko ɓe jokki kon hara laaɓa, woɓɓe hara no acci dewle mum, no immi yehi ka saare, wo no yehi ɗaɓɓere, acca dewgal mum ngal, acca moodi mum. Woɓɓe no waawi suuɗaade, suuɗo hay moodi mum même. Ƴetta ɓikkun mum, ko hay si ko gootum jogii, ƴetta kun bamba. Naadada e mukkun ka saare. Ara jokka ɗo ɗaɓɓere n'importe comment. Nden ɗaɓɓere nde woni ɗaɓɓude ɗon goɗɗo anndaa ko honno nde woni heɓorde. Donc, ko ɗum ɓe woni haɗe jaɓata. Ɗum no heewi tew, haɗe jaɓata. Donc, ɓe yeggitino dewgal ngal ɓoyi. Kamɓe ko jawdi ndin ɓe suti. Ɗan si ɓe heɓi jawdi, si tawi surtout gorko, si tawi woni hay moyen fus ala. Donc, so heɓi jawdi, haray kanko gorko on, hay si mo seytinno ɓe yaha ɓe waɗa négociation ɗon, haa, donc, o naata kadi o jokka sa'i ka galle ton. E malgré que hara no heɓiri jawdi ndin non, e goɗɗo wo e goɗɗo faama. On faami. Ɗum no heewi tew ka saare. Hay ka wonɗen ɗo, haalayɓe ka haala ko mi haalata, je vous assure. No woodi sonnaaɓe wonɓe yaltude, tawata hara ɓe accuno dewle maɓɓe no ñiiɓi, ɓe ara ɓe jokka ɗo worɓe jananɓe, ɓe jokka yimɓe leydi ɓen, ɓe waɗa ko julɗo yiɗa yarlaaki. Ɓe heɓa kaalisi, ɓe heɓa kompulaaji ko won, yani cuɗaariji, ɓe jokka e mantogol ɗum, woɓɓe yaha tiro posta. Est-ce que vous voyez? Ɓe tiro, ɓe posta, ɓe waɗa n'importe quoi. Ma ɓe acca haa si ɓe wondi ɗo hay e moodi maɓɓe no woodi waɗay ɓe ɗum, ara no wondi ɗo e moodi mum, acca moodi mum ɗo. Pan, moodi mum daway tun golle. Monsieur Diallo, ma Monsieur Ba, ma Monsieur Silla, Keita, patati patata, ƴawri ɗo, naatiri ɗo. Ɓe acca, ay, ɗen dawde, yo Allah hetno en jam, artira on e jam. Haalaaji weeli rek. A huccitay tun. Donc, ɓe nayi ɓe yaworde ka marché, soodoygol ko jonɗa, taala hiɗa ƴetti wano 5000 walla voire même, yani no yiɗiranɗa o tigi, o hiɗa ƴetti ɗum jonni mo ina ko dépense. Acca ɗum non non, no gasa sa ari wonno ko futti tawtata, ma o inna hoore no muusa mo. Ma o yaha gaɗa on e so ardo, so ka yeeyete kosan. Ɓe sooda ɗum, o sooda ɗum, o inna hari hoore nden no muusanmi. Donc, so maaro ngiñe sasaran o adda o tega deppa ɗon. Hari hoore nden no muusanmi, hannde mi waawaa ɗum annaade. He nattiri ni, ɗiɗa fof pota o anndi o ƴettino laawol mum, disposition mum ƴettanooma. Go e fecca, 2000 on ko sere on. O 1000 francs ɗo, han ko mi yaara paasi ɗin, ko mi yaara ka copainjo an on. Donc, no faami goy, ɗon sikku men faala on faamude goy. Je vous assure, ɗon faamede, ɗo yi'eede kadi goy, no suuɗaaki. No suuɗaaki ni eɗa. Immo ɗo ɓe yaha. Donc, vers 12 heures, 13 heures, 14 heures, 15 heures, 16 heures, hara ɓe hewti ka suudu. Ɓe ara faaminkinoo ɓe meeɗa yahude nokkugo. Gorko ngarta ɓe vuu, ɓe jaɓɓo, ara, ndiyam ni patati patata, ko ngenga ɗon, gorko on annda ko fewndi. Kañum no yehi lettoyi to haa o annda on no gorko makko woni wartorde fii no heɓira o moyen coggu dépense. Annda, ni gorko on ara, tawa hara no mogo o maayi. Tellement sonja, roncere. Hein? Donc, hara an hiɗa anndi ko jokkuɗa ko, hiɗa waɗa, hiɗa ɗaɓɓani mo gorko goo ka yaasi mo kafida ma. Tawi hiɗa anndi on non sa yehi ayni ɗo ko 10 000 faalɗa on non o jonnete. Ndaari golle. On 10 000 ɗon ɓuranima dewgal ma ngal. Te ensuite, adaade a anndude on gorko janano ɗon, hari a annda saare nden. Ko gorko ma on addu ma ka saare ha anndin ma saare nden. Ha? Ɗum no fof no toon. Mais an diwa ɗum ɗon fof. Hannde yewtino ɗum ɗo, ko yani, en artay tun e mum seeɗa, ɓay ko rétrospective wonde wi'atde. Donc, ko ɗum waɗi haa si mi inni, ɓay en artaali hari e yani rediffusion, yani waɗugol résumé ko yewtuɗen année passée, kon ko ɗum woni on artande e mum ɗo seeɗa. E yewtino fii ɗum. En yewti fii ɗum. Donc, en même temps, wano mi ƴetta exemple, ñande goo, min e monsieur Bari, monsieur Aliou Bari, Aliou Bari, min waɗi ɗiɗo émission. Donc, en émission, mi yewtuno ɗo wano on tuma fii wano DJ Diawo, yo Allah hinno mo yaafo. Donc, nde ñande, nde ñande miɗe manti, nde ñande monsieur Bari, e yewtuno ɗo moƴƴa fii ko yowiti ɓen rewɓe waɗayɓe ɗum ɗon. Ma ɓe dogayɓe ka mum, inna kañum no yalti ɗaɓɓere, ɓe sakkitoroya wiigol, ka amen ko lampotooɓe woni ton. Ah, ɗum fof, ɓe yewtuno ɗum ɗo. Ɓe inna ka amen ko lampotooɓe, min tuma mi hotta toon si Allah jaɓi. Hara ni e ni. Donc hara kuma paahum maayi, hayo paaɗa maayi, ma o yummiraawoɗa maayi. Ay teddungal ɓe joganta ko ɓe goy, on tuma haray ɓe ƴetti système on ga. Faami. Donc ɗum ɗon fof, ɓe ƴeɗa ɗum ɗon fof, ɓe waɗa ɗum dongi, ɓe bappa e hoore maɓɓe, nane ko ɓe lampiiɓe. Et pourtant a wiino ɗa ari ɗaɓɓere. A nanay tun hoore muusete tun inna mi annda sana kaari en jokki lan goy. Ndaara ɗum, ɗum mi annda sana ɓen jokki lan. Hara ɓe naata yiite e maɓɓe rek. Ɗum puusa ma haa yaha ɗo ka karamoko ɓe windana ma ko gergol o tigi rek, bonnugol hay mo waɗama goɗɗum, wiyama waɗama. No gasa haray mo aanan ma ka wonɗa toon, parce que heɓi duuɓi a artaali. Haray mo aanan ma fii wata galle ma ɗe yiibo. Hein? Donc an daraɗa wiya on ɗon no lampi ma, on ɗon no waɗir ma ni, no nattiri ni, yaltiri ni. Donc ɗum ɗon fof en yewti ɗo e saayi. Ko ɗum waɗi haa si mi inni, e en fof wona gorko, wona, yani wona duyɗo, wona suddiɗo. Mo be mo yo an yo ƴettu part de responsabilité e mum on, anndita ko woni e waɗde kon alaa suuɗaade. Parce que hannde yaasi on weetino. Weeti, mo be ko woni e waɗde kon, je vous assure, alaa e suuɗaade. Hannde kala ka yaarɗa, a iway ɗon tun, anndo a iwi ka ma, a yehi nokku goo. Ko woni soit koko boni jokkuɗa, ou bien koko moƴƴi jokkuɗa. Yo Allah tawara koko moƴƴi jokkuɗa. Si c'est le contraire, anndu ɗum ɗon kadi aray winndama si ñaama. Parce que aroya e saa'i tuma annduɓe kon ko wonɗa waɗde ɗon, ñande ukkondirɗo wo, ɓe fensitante fop, ɓe haalnama fop no ɓe anndiri fii ma non. Donc hay ɓe anndaano ma, hay hoolinooɗe ma, ko on tuma hutoto ma. Ko ɗum waɗi min mi waajoto wano sonnaaɓe jombaaɓe ɓen. Anndite ko jombaaɓe tawde den. Anndite si on, hay si tawi woni on anndino honɗum tigi de, mais localité ka iwɗon ɗon, arɗon e nde saare, ma arɗon wonɗo yahde e ɗe ca'e. Anndite ko ɓen moodiɓɓe mon anndini on ɗen ca'e. Annditon ko sabu ɓen ɗon waɗi haa si ɗon jooɗii ton, ko ɓen kadi lannditerto ɗon. Yani, kala ko waɗɗon, ko ɓen lannditorte ɗon. Mawɓe mon ɓe no jooɗii Fulawa no gasa, woɓɓe mum mawɓe mum ɓe no gasa naka saare ga, ça dépend, parce que no woodi. Mais surtout jooɗiiɓe ka Fulawa ɓen, hara mawɓe ɓen no inna, "E, min kaari de, kaari mo an no yaade e ɓeyngu mum, alhamdulillahi, men nanaali tana, hiɓe e jam, hiɓe hejji, men nanaali tana." Donc haray ɗon anndi ko wonɗon juɗude moodiɓɓe mon ɓen kon ka saare. Anndi ko ɗum waɗi, ɓen e wo, donc ñande, yani, peera si waɗaama ni, mariage si waɗaama ni à Paris, a nanay woɓɓe ɓen no ara e najji, "E, ko moodi ma ni?" E nayi, "Ko moodi an ni?" E, awa gasi, e, awa ko dankonirgol, awa an debbo on, awa ko muññagol, dewgal welngal alaa, ko muññagol nani. He, wata jaɓu debbo on tun nunna de, hay an gorko nunnu, so debbo nunni laabi ɗiɗi, an gorko nunnu laabi tati, ka affaire muññagol ɗon. Je vous assure. Ka affaire muññagol ɗon, si debbo on innaama yo muñño, an gorko on atto haala taw, nunna taw laabi ɗiɗi, debbo on nunna nde wootere. Parce que hiɗa anndi si ñiiɓino e muññagol ngol, ko la plupart, si ñiiɓino e muññagol ngol, ko si ko an gorko on. Si tawi woni an a raatini seeɗa ni muññagol maa ngol, haray ko ɓuuɓata ko yoolike. Parce que no wona woniri wo, no wona woniri wo. A tawi yahoyay haa e saa'i, tawata hara an ko yi'ata kon, an gorko on ko yi'ata kon, a tawa no gasa, si ko kanko wonno yi'ude ɗum, o waawata mo supportude. Est-ce que vous voyez? No woodi kadi noon worɓe waɗayɓe ɗum boyi, kono mais ɗuuɗaa, mais ɓen ɗum fof en artoyay e mum. Ɓen, parce que ɗum fof en yewtino ɗo. Janfondirgol ngol, janfondirgol ngol, hein? Donc ɗum ɗum fof en yewtino ɗo. Fii janfa. Est-ce que vous voyez? Donc ɗum ɗon fof koko du'a, mo ɓe no du'a anndude sartiiji mum ɗin, sariyaaji ɗum, yani ko fawi ɗum kon. Mo ɓe si anndi ɗum ɗon, haray ella o alaa. Parce que so ndaari woni ngol janfondirgol, boneeji ɗin fof ko ɗon heɓoto. Ko ɗon ɓiɓɓe bandi heɓoto, ɓiɓɓe naɓayɓe neene mum sokoya, ɓiɓɓe naɓayɓe baaba mum sokoya, ɓiɓɓe warayɓe criminel ɓe, ko e ɗum heɓoto. Hiɗa reeni actualité fewndi ɗon fewndo, surtout wano Congo to, ko ko ɓe yalti ɗo, ko no inni o kuluna ɓe jamma toon, troupe no jamma toon, ko kuluna ɓe innete. Bandiji anndanɗaa hoore ma, bandi oy, ta gokkoy ko ɓikkoy. E yii ko mesure ji ƴettaaɗi toon ɗin, sariyaaji ƴettaaɗi toon ɗin. E yii ko ɗum ɗo woni, ko ɗum ɗo woni, nini ko ɗum woni viral e nder aduna o. No saakiti fof, alaa mo yaali ɗum no. Donc, ɗum ɗo yo wona yimɓe ɓen leçon. Parce que ɗum ɗon, ɓen ɗon fof no woodi ka yalti. Ɓen ɗon fof no woodi famille ka yalti. Kono hannde ko ndaare no ɓe wona hollireede à travers réseaux sociaux ma, ɗum no diffusé dans le monde entier. Hein? No hollire aduna on fof. Ko pourquoi? Ko parce que ɓe waɗaali ko moƴƴi. Jooni ɓee ɗoo noon ɓe naɓaama, on nanii le ko peine de mort ɓe waɗanaa. Condamné à mort. Donc ko hombo perdi? Non seulement kamɓe ɓe perdi, mais mawɓe maɓɓe ɓen kadi perdi. Te ensuite mawɓe maɓɓe ɓen kadi heɓata innde ko tawata hara ko innde moƴƴere, parce que ko ɓen ta a heɓi a dankaaki. Si a dankino, wa'atano ni, wonatano bandi. Ta noon hara ɓeya ronko de mum, ma hara kanko tigi, kamɓe heɓuɓe ɓen tigi, hiɓe anndi ko honto ɓe ƴetti on genre ɓiɓɓe ɗon, ko honto ɓe ƴettiri ɓen. Parce que ɓe ƴettira ɓe no laaɓiri. Ko e nder janfaaji goɗɗum ɗum woni e heɓaade. Dari golle. Perdi. Perdi aduna, perdi laakara. Ko ɗum woni ɗon. Parce que en fof ɗen sifaneede, ɗen haalaneede, ɗen waajeede, ɗen haalaneede ko, yani, janfondirgol ngol ko haa honto woni moƴƴaa. Kono hannde goɗɗo ƴettay ɗo ɓeyngu mum pan, min inna jooni, enen e wayre toon. Jooni ko mi faala hikko yeeso, haa lewru kaariro min kadi si hewti, si Allah jaɓi, mi yahay. O yaha tun e nder kon ko yehi ɗum, o waɗa n'importe quoi, nane e ɓeyngu ma dey ni o ko sowiiɗo, ma ɓeyngu ma e o acci de artude ka mon ga, ɓeyngu ma nattiri ni, yaltiri ni. Donc, ko honɗum waawɗaa? Ko honɗum waawɗaa e mum? Donc, c'est-à-dire, hara le iɗa anndi le ko waynondirno ɗon kon. Hara kanko ɗi mo anndi ko hoore honɗum waynondirno ɗon. Kono, non, non. O respectaali, o respectataa kadi. Donc, so tawi woni noon jooni, ɗum ɗon noon jooni, so tawi woni ko ɓiɗɗo o heɓi ɗon, on ɓiɗɗo ɗon jooni, wona gaɗa, wona gaani. Hay gooto e mon, yani an gorko makko on fayda, considération ma on e fee ɓiɗɗo mo woni heɓude on, tawa ko ɗuuɗa, ɗuuɗa, haray alaa doole quoi. Donc, oɗa kadi ta hara mo anndi ko honto baaba on ɗo woni. Donc, on non kadi ƴettira mo no gasa yawa à un certain moment, on non kadi, ko alana wonana yana hakkunde maɓɓe, ɓe haɓa. Donc, ɓi baaba, neene o, baaba o raɗo, inna jooni min ɓiɗɗo on e ma fof, non, c'est bon. A ɓiɗɗo mo hokkima. Jooni noon ɓiɗɗo wona ka baaba mum tigi tigi joom hooti. Himo anndi leɗa ko wengiiɗo, parce que himo anndi wona on ɗo woni baaba makko. Ɗum noon si naati e makko, anndi le ene kanko wona o ɓii halaljo ko wiyetee kon ka pular ko wona o ɓii halaljo. Donc, on ɗon si tawi woni na o wallita, o waaja, o haalana, ko ɗigginta mo e wonki. Ɗon sikka na ni yarata. Si yehi noon yaari ni, mawɓe mum ne'aali ɗum. Ko honɗum wonoɗa? Ko wona reway ka rewi o haa no wurnira hoore mum. Soit wona bandi, wona wujjoowo, ma wona fenoowo, ma wona jattoowo. Hein? Donc, haa e nder ɗum, ɗum wona criminel. Donc, ndaari ko waɗɗaa mo, ndaari ko waɗɗaa perdiɗaa ɓiɗɗo ma. A fayi mo ɗen lette. A fayi mo kiyange on sonja ɗon, an debbo on. Parce que ko an heɓi mo. Si tawno ka moodi ma heɓunoɗaa mo no, haray no ko kaññe wonanayno ma. Donc, ɗum ɗon fof no nder ton. Je vous en prie, onon jomba ɓen, respecte ka jomba ɗon ɗon. Respecton jombuɓe on ɓen. Annditon ko ɓen anndini on aduna e fii programme ji aduna. Annditon ko ɓen lannditorte ɗon kadi e aduna yo laakara yo. Ɗum ɗon duwa ɗon anndude. Woɓɓe mon goy no anndi ko ɓuri kon, majeure partie on fof goy no anndi. Kono ɓe nayi, min ɓay tun, ni ni taw Allah, ɓay Allah no acci mi taw. Acci mi waɗa yeru ngurndan kun an kun. Ah, donc ko ya continue noon haa yer ngurdam mum maa kon, haa maaya. Parce que sa haaliri noon ko haa maaya, hara iɗa e boneeji ɗi, noye. Donc a yeggitino ko wonɗa waɗde kon fof, ɗum ɗon no signa, winda signa, waali honno. A yeggitino ɗum ɗon fof ko tappete yeeso ma. Yiya ko wonɗa waɗde kon on. Portez beaucoup attention. Parce que na aduna on, c'est-à-dire, no, yani, ko laawi ɗiɗi pet woodi ka aduna ɗo. Ko ya suɓan hoore ma. Laawol jalbungol ngol, laawol laaɓungol ngol no ton. Ngol laawol laaɓungol ɗon, sa suɓike ngol ɗon, tant mieux. Sa suɓike noon kadi laawol ñoogel ngol, ɗum ɗon kadi tant mieux. Ko an anndi ka faala yaarde. Donc, mo bee suwa mo, à bon entendeur salut. Feƴƴen e nden toɓɓere ɗon. Ka affaire sonnaaɓe ɗon. Donc, arten e honno? E yewtiiɗo kadi moƴƴa, ko tawata hara hannde hannde no woodi e men buy, ko tawata huuwondire ɗen no waɗde goy ko goonga. Si huuwondiral waɗii, haray ko tortoɗen ko yo huuwondiral ngal ñiiɓu no faaliraɗen non ka. Kono huuwondire buy ko sakkitorta ko mi sikkanaano ma. Ou bien, huuwondire buy, njaatigiyaagalji buy ko sakkitorta ko mi sikkanaano ma. Mi sikkaano ka waɗayno ɗum. Ammo mi sennodata gunndooji am. Ammo mi anndinta secretji am fof, tawata hannde ko an waɗata lan ɗum e ɗum. Donc, ko wattangol yilla, kala mo annduɗaa a senndoday e mum secret, anndu taw si ko neɗɗo laaɓanɗo ma, si ko neɗɗo yiɗanɗo ma. Si tawi woni wonaa neɗɗo yiɗanɗo ma, o yiɗanaa hoore ma, o yiɗanaa ma moƴƴere nden, kanko ko, yani ko faalana ma kon, ko faalaɗaa heɓude kon, kanko si ko sago makko, wonaa yo heɓu, wonaa ya heɓu, ko kanko yo henndo. Anndu on ɗon, si a haalanii mo piiji ɗin fow, haray anndu ko a wirti hoore ma. Parce que en nani en fof kaba, il y a un adage qui dit, l'ami de ton ennemi, nani de moƴƴa, l'ami de ton ennemi, c'est ton ennemi. Ennemi de ton ami, c'est ton ami. Ennemi de ton ennemi, c'est ton ennemi. Pardon, ennemi de ton ennemi, c'est ton ami. Ɗum ɗon fof no nder ton. Est-ce que on faltike? Donc, ko wattangol yilla, annda si tawi woni a yii goɗɗo no haɓa ɗo gañoojo ma. Anndu on non kadi, o yiɗaa, yani, ko jogiiɗo jikku no siga no wawɗaa non. Ko ɗum waɗi haa si mo haɓude gañoojo ma on. Kala haɓuɗo gaño ma, anndu on non ko giɗo ma. Mais kala yiɗuɗo gaño ma, kala yiɗuɗo gaño ma, kala yewtidoowo e gaño ma, kala yiɗuɗo gaño ma, anndu on non wonaa giɗo ma. Ko parce que hay si tawi woni onon ɗiɗo ɗon ko ɗo weldi, si a yeetike mo ɗo gunndooji ma ɗin, o yahay o yeeto gaño ma on. Parce que kanko e on ɗon, kamɓe hiɓe weldi. Onon ɗiɗo kadi ɗo weldi. Donc ko yewtuma wo, ko yewtuɗaa mo wo, himo nattande oya. Oya to kadi ko yewti o mo artirande ma. Anndi on wonaa giɗo wonanta hakkunde mon, ko gaño. Donc ko wattangol yilla, ɗum fof anndi ton, ngal njaatigiyaagal koko suɓetee. Ɗum ɗon kadi na hoccagol tun cikko. Faami? Fiyigol tun kaari no ŋarini, kaari no mari jawdi, kaari no waɗi ɗum e ɗum, an inna ko ɓen ɗon tun ƴettata giɗo. No gasa woɓɓe ɓen ko e nder fenaande, nder janfa woni heɓude ko woni heɓude kon. Ko e nder janfaaji ɓe woni heɓude otooje ma cuuɗi labaaɗi ma jawdi. An inna ko ɓen ɗon ƴettata giɗo. Min a tawata yahude, parce que, bon, no waawi wonde, hara no wonno waɗirde ɓeya to non, an hara waɗataama ɗum. Kono no wona woniri wo, o jannete, piiji goo no toon ɗi o wonno rewde e mum haa o resisi. Si a hoccii noon nden jannde ɗon, si a hoccii ngal ganndal ɗon, ngal o jokkuno, ngal o wonno waɗde ɗon, an kadi a jokkii ɗum non ɗon, anndu an kadi a jokkii laawol makko ngol. Goonga kaa ko fenaande. Wattane yilla moƴƴa, oyna seeɗa. E yewti ɗum fuu nder ɗo. Honɗum kadi yewtuɗen ɗo? E nder année on en yewti piiji buy. Guyaale en yewti fii mun ɗo. Ko sabu honɗum goɗɗo wujjanta? Ko honde tuma o wujjata? Ko honto o wujjata? Gujjo taw ko honto iwri? Gujjo ko e nder famille iwri. Gujjo ko e nder famille yalti. Gujjo nani tun hocciraaka laawol ɗuma. Non, no wona woniri himo mari neene, himo mari baaba. Ɓay o ala, o heɓata neene tun hara baaba ala. Ko non kadi vice versa. O heɓata baaba hara neene ala. Donc, hara woɓɓe ɓe no toon, ko feetere waɗi, hein? Maa ko gerindiro. Donc, ɗum fof no nder toon. Tata, si Allah jaɓi, min mi heɓi ɓiɗɗo, o gaynaali haaju. O gaynaali haaju. Kono an kadi ɓiɗɗo ma o gaynataa haaju. Ndaari golle. Ndaari gañoyaagal. Ndaari anngal anndugol ko jokka. Tawa ko yaa geru ɓiɗɗo siinaama ma ɓiɗɗo kawtal ma fii tun on ɗon kañum no feewi. On ɗon kañum tere makko fof no timmi. An non a anndaa ko sabu won ɗum Allah no gasara ɗum ɗon ko ni tun arde e makko. Hara wonaa gere, wonaa ɗuma, donc ko yani ko ñaawore Allah rek waɗiri mo non. Jooni non an inna a siray ɗum ɗon e ɓiɗɗo kawtal ma, ma ɓiɗɗo siinaama. Majjere. Han? Majjere. Donc, gera haa sottina on hakkil, ma gera haa o wona wujjoowo, ma gera haa o wona fenoowo, ma kansoowo, ma yani violoowo rewɓe, yani waɗa ɗin geste ji. Han? Donc, o jokka ngol laawol ɗon, ɗum hara, donc, bonnaamo feere, an nemmo. Jooni non, o nafaali ma, o nafaali mawɓe makko, o nafaali hoore makko. Ndaari ko fawtiɗaa ɗon kon. Est-ce que ko moƴƴi? Yani, an a yii ɗon abbere wootere, est-ce que a yii ɗon ko ɓuri e fanɗude, hay si ko yeru tuggande meselal ko moƴƴi ko waɗɗaa ɗon? Alaa. Ko waɗɗaa ɗon ko moƴƴi, ɗum yaltataa ɗon. Ɗum ɗon nun jooni waɗa on ɗon aaden jokkoowo ko boni rek, hara ko a woni sombo on. Ɓay woɓɓe kadi no e ɗum non woni karamokooɓe, ko sagal maɓɓe wo ko siga ɗin ɗon tun ko ɗumanoto. Parce que ɓe anndi ɗum ɗon no marani ɓe doole. Si mi waɗay ɗum ɗon a adday 1 million. Si mi waɗay ɗum ɗon a adday hasabanal ngal goy, si na ɗum ƴeewi, ɗa anndi ɗum no dooni, ɗa anndi. Si mi waɗi non goy ittugol alaa. Parce que gogo, a nani na, ara mi waɗanama fii lekki jawdi. Ndaar taw kanko si mo jogii jawdi. A faami? Woodi karamokooɓe gon toon. Wonaa fof gon woni wiide. Wonaa fof, o anndi seke karamokooɓe ɓen no seedi. No woodi ko ɓeynta kon karamokoojo, hein? Tawa hara ko Qur'aana o rek kanko o ñawndirta. Qur'aana tun o waɗata ko o waɗirta kon. Hara wonaa rewgol ɗa e piiji goo no toon, takka, takko, takko, mbileyaagal, ɗumaaji goo no toon. Non, na ɓen ɗum woni haalde de. Na gollirayɓe Qur'aana ɓen. Ko waɗooɓe o korto karta, ko goɗɗo o faamata. Waɗindirgol yimɓe rek. Tawa hay so o waɗi goɗɗum ɗum ko ndiyam ɓolo. Woɓɓe ɓe ngara e ɗum nafataa. Woɓɓe ɓe no toon tawa hay si nafa ko sabu lorrugol tun ɓe janngiri. Hein? Ko moƴƴi kon tawa ɓe waawataa. Goɗɗo aynnaama ɗo yo waɗane ko moƴƴi, inna way d'accord. Mi waɗante ɗum ɗon si Allah jaɓi. Jooni ɓay tun woni a ari ka an, accu ɗon tun e liɓi e juuɗe Allah. Hii, annde Allah ko siga ɗum yiɗi, o wallete haa bona, ɓay a yi'ata laawol ngol. Allah haajaaka ko wonɗa waɗde ko, jokku tun waɗa. Un jour viendra, parce que anndi piiji ɗin fof ko tambantiloore, yahay haa dow yiltitoo ka hoore hooti. Si ko ko moƴƴi wonɗa waɗde, yahay haa dow yiltitoo ka hoore ma, ko tambantiloore. Si ko ko boni kadi, yahay haa dow yiltitoo e hoore on tigi. C'est ça. Yo taw noon hara yo Allah waɗu hara ko ko moƴƴi wonɗa waɗde. On faami? Donc, innugol miɗo waawa ma waɗande ɗum, waɗa ɗum, mi waawa, miɗo waawno waɗde ɗum, kono ittugol ngol, na min de. Na min de. Mi waawata ittude de. Donc, sa waɗi ɗum noon no, haray annda lan ni. Min noon ko haɗuɗen kon, a yoɓay lan. Donc, ko kanko ko woni marketing makko on, marchandise on no. O ginda. Oya ƴetta ɗum, yaha gollitiroya. Nafa mo, o heɓa ko faalaa kon. Si ko gergol goɗɗo, o heɓi ko faalaa kon. No wontiri wo kanko, o tefa o lanndaki, yo heɓu tun ko faalaa kon. Hara ko miijo e bonji. Ngi hikkaaki hay nokku. Fuyante wi. Est-ce que vous voyez? Ɗum no wonira noon. An jooni noon, an karamoko joon, ko ndin jawdi ɗo wonɗa ñamminde ɓeynguure ma. Ko ndin jawdi ɗon ina wonɗa en ndeyɗa ittude sadaka. E miijiti no heɓirɗa ndi. Ko sabu gerugol goɗɗo heɓirɗa ndi. Oya kañum kadi, o welto haa o cikko, jooni o annda si no gasa hara on ɗon mo woni gerde ɗon on no gasa on ɗon, sabu on ɗon waɗayno haa o heɓa jawdi, On ɗo wallayno ma itta mo, no gasa si ko e cuuru huɗo o wonno, itta mo e cuuru huɗo, ma si ko suudu ndu kaarolaaka, itta mo e suudu dalasandu ndu, waɗana mo kaaro. Donc ma naɓa mo hajju, o annda si ko hombo, yani o annda si tawi on nafatano mo. Woni o bonna mo feere. Ko ɗum waɗi haa si min ni on. Piiji ɗin fop ko enen, yani, enen ko tagaaɗo on, kañum no mari ɓernde ɓawlunde rek, ɓernde bonde, ɓernde hulɓiniinde. Est-ce que vous voyez? Ɓernde hulɓiniinde. Ko ɗum mo bee no duwa anndutude yo ene ɓay ko boni no waɗeede, ɗa yiide ko boni kon fof, ko wona waɗeede kon fof, ene ɗum ɗon hay fus ko woni e battinde ko moƴƴi alaa. Kala ko inna no boni, ɗum ɗon nafa alaa. Enen ko haɗi yimɓe ɓen base o, ko ɓuri e moƴƴude ko ndaara kadi so tawi woni Allah yiltata programme ji o tigi ɗi watta no haaniri non. Parce que Allah ko ɗum ɓuri yiɗde. Ko kanko tagi fof, ko kanko tagi ko moƴƴi kon e ko boni kon fof, kanko waɗi. Kono ko yetti on ɗum ɗon, wona yo on memu. So memi ɗum ɗon, ko bone. On faami? Ma mo waɗi ɗum ɗo, mo duwa tuubude, o sela ɗum ɗo. On faami? Donc, no woɓɓe inna min, tuma mi nawyi si mi tuuba, ma tuma mi heɗiri, a annda si nawyi ngu tawete hara a mayaali. A annda ko wonde tuma mayde nden arta tawa ma. A anndata ɗum. Ɗum gooto haalantaake ɗum. Nde taƴe tun. Donc, mo bee no duwa anndude ɗum ɗon. On faami? Ɗum ɗon kadi feƴƴi. E yewti ɗum ɗon ɗo. E yewti ɗo kadi, e wano, e mariage précoce. Mariage précoce e yewti ɗo kadi ko tawata hara ƴettugol ɓiɓɓe mum okka hara duuɓi ɗin hewtaali. Ma mariage forcé, ɗum ɗon kadi e yewti ɗo. Parce que ɗum anndi ɗum ɗon ko action sociale o wonanta e fii ɗin programme ji ɗon, malgré que en programme no ɗo woɓɓe fii yo ɓe ar ɓe yeeto en. Pour quelle raison, ko honɗum impactata cause et conséquence ji ɗin e o mariage forcé e o mariage précoce? Est-ce que vous voyez? Mariage mineur, hara ko ɓikkoy wona jombeede, hein? Duuɓi mum hara hewtaali. Fii tun ɓe yii kaari, donc, junngo ngon toon no hecciɗi, galle ɗen no hecciɗi, leyɗe Porto no iwa, hein? Na donc, e kanko e oɗo de suɓondirno. Donc, hikka noon, ɓay ɗo reeni, ɓay, parce que ɓay nde jooni aduna on boni, fayda ko ɗum wonte aduna on jooni no waɗi wonjo wanja, a faamata wo. Jiwo wo ɗo tun seeɗa. Innete ɗo ko paykun, ko paykun, haa o yaha o hoccoya ɗo reedu ka hocciroy o adda o liɓa ɗum ɗon ka galle ma toon. A hawkata mo, a hawkidata mo e reedu ndun. Ndaari golle. Ta noon hara mawɓe no huli ɗum ɗon. Donc ɓe na ko mi faala, ko e dewgal ngal woni jooni, e ɓay Allah waɗi aray ɓe huli kadi wata oya firtu. Ii, ɓe huli wata patron jo on firtu. Hay jooni Allah waɗi on seenike. Jooni waɗee feere, sina ɗum hiɗon anndi rewɓe ɓen hannde yaasi on no wayi non. Ahan. Ko goonga ɓe yewti ɗon, kono noon kadi miijo maɓɓe goo no gasa. Ko est-ce que a laatinay ko haaldaa kon? Ɓay ɗon anndi fayda, ko ɓuri kon jooni tuma yahata inna mi okki oɗo wonaa fii o alaa goɗɗum, ɗuuɗiraaka goɗɗum, kono mi okkataa mo. No fanɗi okkooɓe jooni mo ɗuuɗiraaka goɗɗum. No fanɗi. Parce que jooni fof himmanii jawdi ndin rek. Woni kono ndi moƴƴi, yani kono moƴƴiri ndi heɓori, ma kon yo taw tun hiɗa jogii jawdi. On s'en fout comment tu as obtenu cet argent-là. Ɓe tefataa ɗum. Kamɓe ko ya heɓu rek, lanni. Ɓiɗɗo maɓɓe on kamɓe yo yahu ɗon tun, parce que hiɗa daasa liksi je. Bon, y a pas de problème. Hein? Donc, jooni ko min de fewndo, miɗa janngude, miɗa waɗde dixième. Donc, si ko sago am, ɓe accayno haa mi yaha, mi waɗa université. Mi waɗa université, mi hetta diplôme an on. Hee, haa baaba, a duuɓi jelu? Ye, min a jottaako ɗo fawalan ko mi annda. Ay golle, tawa hara woɓɓe koye jiwoy goo, woɓɓe goo koye makko hara himmora ɗum. Hakkille maɓɓe fof ko ganndal ngal, tawa kadi hara ɓe mari haqqil jannde nden. Kono yaha ɓe jomba mo, ɓe itta mo e jannde makko nden. Donc, on patron jo ɗon, mo ɓe okki ɗon, hino ko paykun ɓe okki. Jooni noon, o, yani dankagol on ɗon taw, tun taw ko wonan ko, yani ɗum ko donngal e jiwun kun. Ko donngal e jiwun kun. Ɓe surcharge mo quoi, ko ɗum woni surchargegol mo. Parce que no woodi piiji ɗi o tenata ton. Woppugol en, layɓugol en, defugol, yaara ɗo, nattiri ɗo, programme, surtout hiɗa anndi ko na kon gorko si woni patron woɓɓe ɓe no ton hara donc, hay si ɓe ñittoto. ko ya ɓannu misuwaar on, tuɗa junngo ma ngon, ɓe ñitto ko ɗon, fitana ɓe kine ɗen. No heewi tew. Parce que ɓe hollude patronyagal. Te ensuite kay ɓe jombi jiwu mineur on. Te ensuite jiwu kun, yani, ko o susta memminaade. Du coup, o susta memminaade. Parce que o fuɗɗo ɗon o inna hey, o inna hey, ɗa anndi. Ɗa anndi kam e tuma ɗon. Anndi ko on tampuɓe. Hein? Ɗa anndi ko on tampuɓe. Donc, il faut que wattana yilla, hein? Voilà. Sina ɗum min buudugol ma ɗa ɗaɓɓa goɗɗo no wani mi yarni yam. Parce que moi, j'ai l'argent, hein. J'ai l'argent. Si je peux, je vais te laisser et chercher une autre. Onon ɓe haalirta. Ay golle. Donc, hara kadi ñande wo fayda ko haala wi tun ñande wo ko ñaawo. He, min ɓiɗɗo mon on, donc o alaa la waɗande ɗum, o wuppanta la, no wuppi laaɓata, defu makko wela. Non, haalne mo, conseiller mo, on ne'aali mo. On ne'aali mo. Haray mo haala ɗum ɗumanno. Ɓay ɓe to yiɗa yo seedo e makko. Hara neene jiwon to no convaincre, ma baaba jiwon, e yaafo rek, en fof e wallondiray si Allah jaɓi. E wallondiray, parce que mi haalanii mo, mi haalanii mo ɗum e ɗum, ɗaari golle. E haala ngonti ko gasata kon. Ay mo kuɗa, mo kuɗa, wona woni esiraawo ma. Mo kuɗa jiwo ma ni yani on ɗon, o wonaniima comme ɓiɗɗo, ko ya waajo mo, ko ya heɓir, ko yo heɓire waaju. Hein? Ko ya mi yewtirta ɓiɗɗo ma reedu on non. Ƴettanɗo ma on kadi yewtirma non. Ko mettata ma kon, haalnaaɓe ko mettata ma kon. No haaliranta ɓiɗɗo ma on, ene ɗum ɗo welata lan. Tawa ɗum ɗo welata lan, parce que ɗum ɗo moƴƴa. Sa haalana mo ene ko watta moodi ma ko ni e ni e ni, ɗum welata lan. Haalna kadi gorko on. Haalna gorko on, parce que ko kamɓe jombiniri. Ene ko watta jiwo on kon, sa waɗiri ni e ni ɓuri moƴƴude, kono ni e ni welata lan, moƴƴa. Hiɗa sikka o waɗay? O waɗata. Kono ɓe takko ɗon, ɓe acca ɗon si ko junkun, hay si kon kudete to bimbe kiikiiɗe hara ko piggal. Ɓe naba muñño rek, muñño. Ko siga ɗum yewtuno nanen, o para nanen, so mi mantike, ko siga ɗum yewtuno nanen. Min no woodi worɓe kadi cancame, tawa hara ɓe ɓuttinanta ɓe nguli maɓɓe ɗi. Hein? Hara muññagol ngol ko jiwunkun tun. Ɓen kadi no woodi. Hara muññagol ngol ko jiwunkun tun. Surtout patron ji gonu ton. Fof ke watta no yilla. Anndi ton. Ene, si yimɓe okkindiraama, si yimɓe okkindiraama, enen ko fii no ɓe wondira, ɓe ƴetta e exemple, ɓe ƴette mise, ƴette e maɓɓe. Fii yo ɓe heɓu kadi ko waawata ɓe nafude, nafa jamaa on. Mi sikkuno ko ɗum ngo yimɓe ƴettirante. Si yimɓe jombindiri, no gasa añindirɓe tun jombindirta. Kono si yehi haa woni mariage forcé, hein? Donc, yani mariage précoce, mariage mine ƴettugol ɓikkoy okkitira. Donc, wonanay koye lette. Wonana onon mawɓe jiwo o lette. On faami? Donc, ngon senngo ɗon kadi hatten ɗon. Mariage forcé on. Ƴettugol okka jiwo. Hara gorko yiɗa. E yewti ɗum kadi. C'est que eɗen jogii jikkuuji, mawɓe senngo goo ɓe jogii, ɓe waɗa piiji gon ton. Normalement, hiɓe anndi neediiji ɗin seediino. Parce que min mi ɓuri tanƴinaade mawɓe ɓen ɓe sifanike en, ɓe maakani moƴƴa, kamɓe ɓaawo ɗo. Har tuma yahata haa ɓe lanndoo jiwo ene kaari, kaari no yiɗuma. Donc, kaari no faalaa en jombirir, sa jaɓi ma sa jaɓaali. Min kamɓe ɓe alaa e ɗum. Ko ɓe ara tun ɓe no teddungal e ma, kaari no ari fii ma. Haray noon peera on ko ñalaande kaari. Ko en tan mi nanii mi jaɓi, mi ɗewtiri ɓaawo mum. O ɗoftoo kadi. Joom mum kaani ba, mari ba, mara ba, rawni ɓawli ba. Hin? Kanko han kadi, ko mawɓe makko ɓe wii kon, ko ɗum ɗon woni tamude. On faami? Ko ɗum ɗon, ɓen ɗum woni tamude. Kono jooni ɗe mariage je, ɗe anndanɗaa hoore ma, ko tuma ko yaasi suɓondira. Y a pas de problème. Ɓay no mon suɓondira laaɗi, jooni on heɓi liberté totale, hein? Liberté totale pour que waaw suɓondirde, hein? Que ce soit aux réseaux sociaux ou vis-à-vis, hein? Ɗum ɗon fof o waawi waɗde. Hein? Ta goɗɗo forsaali on, mawɓe forsaali ma, an gorko on waɗa kadi wano mum. Mais y a pas de problème. Kono fewndo o saa'i ɗo jooni, si tawi innama ko mawɓe waɗayno ɓaawo ɗo kon, jooni ko kaari jombata ma, ko ɗo won ma jombude. Tun o daro caca o inna min mi yiɗa. Min ɗaɓɓa, min naali o ina woni prête fii jombegol ni ni. O jaaboo ɗum mawɓe makko ɓen, o jaaboo ɗum kadi yeeso innaaɗo no faalaa mo jombude on. Ye, njaatigi, si a faalaa ɗaɓɓoy goɗɗo goo, min fewndo mi wonaa prête fii jombegol. Ah, donc, hiɗa woni prête fii fiju ndaaruuji gon ton, fiju ndaaru. Kono mais prête fii jombegol wona e dewgal mum ka dagii ɗon, ɗum ɗon a wonaa ɗum ɗon, ɗum ɗon yani a wonanaa ɗum ɗon prête, han? Donc, ɗum ɗon a hawkii ɗum ɗon. Donc, mawɓe ɓen non, ɓe waɗa exige, yani, ɓe forsa ɗum on, ɓe forsa dewgal ngal. Ɓe jomba mo. Soit taw ɓay mo anndi ko forceteeɗo wona, non seulement gorko on kañum no convainco to, no rewa reweteeɗe ɗen fof fii no convaincira mo. Hein? On duuƴa jawle. Mariage wi ingiri gigiri wi, mariage wi moolnaangi waɗee, funsuru jawdi waɗee. On faami? O ara, o wona ɗon 1 an, 2 ans, yaha déjà haa woɓɓe ɓen heɓa ɗon ɓiɗɗo. On ɓiɗɗo ɗon, o fini, o tawi neene makko e baaba makko, kono ko ɗum woni, ko forsaaɗo addaa ɗon. Ñande goo tun o memina ponso pansa. Ko ñande fini weeti o on tuma ko ponso pansa. Yetee lan si kun ɓikkun ɗon barkayi. Est-ce que on ɓiɗɗo ɗon ko honno wa'ata? Neene on yiɗaa. Neene on no sa'ude baaba on. Hein? Neene no sa'ude baaba on. Baaba on kañum kadi no décidi si Allah jaɓi. Ko wonɗaa waɗde kon fof a hertay hara no ɗuman no huɗa. Je vous assure, mariage forcé, yani piiji ɗin fof, bonondaaji ɗin fof, ko ɓuri e ɗuuɗude kon e fee ɓiɓɓe ɓen, ko ɗo woni heɓaade. O mariage forcé, ko ɗo woni heɓaade. He, si neene ɗigganii baaba, je vous assure, ɓiɓɓe ɓen, ko wi'aa kon, ɓiɓɓe ɓen barkay. Hannde a yi'ay ɗo waɗanaaɓe mariage je ingiri gigiriije fof, ɓen ɓiɓɓe mum fayda ko fuuya fuu, hay janngi faamata, hay janngi ganndal naatata. Il ne va pas réussir. L'enfant, il ne va pas réussir. Côté ji ɗin fof, tawa noon hara ɓe sifo ɓen, e mariage o, subhana, funsuru jawdi waɗi ɗon. E jaka ɗum mantortaake. Jaka sitta sa ƴettino jawdi ndin ɗuyta, a waɗa mariage légal comme no wiira noon, comme no habbora noon e ko wiya mariage kon. Ƴetta ndeya jawdi, au moins itta sadaka, ma jannga, waɗa janngin. Ɓurno moƴƴude. Ma ƴetta ndin jawdi ɗon, gera ndi, monta projet ji, jokka saay. Ko marɗa jawdi wo. Malgré que ɓe nawo mo heɓi o hollay. Kono anndu ka holla. Waɗi mariage ko goonga, waɗa jawdi ko goonga. Kono wata waɗu funsuru awa. Ko inna funsuru jawdi kon ta waɗu. Yo jawdi yo ñaame, yo waɗe ko faalaye. Kono wata funse. Voilà, ko ɗum ɗon. Funsugol ngol, c'est pas bon. Mi ndaaru dewle innaaɗe ɗen, ene kaari, ene mariage waɗaaka de. Ko ɗum ɗo ndaara o ko teŋirano, ko kaññe tun o teŋirano. Ndaara o ko teŋirano, ko deftere. Ndaara o ko teŋirano, ko tamaroy, yani leggal. Ko leggal o innano hino ɗo teŋe makko ɗen. Kono ko ɓiɓɓe ɓe nanata no woni directeur ji ɓe, no woni président ɓe, no woni ministre ji. Ko ɓuri e ɗuuɗude kon, sa lanndike mawɓe ɓen, ko honno ɓe jombinirno. Si ɓe sifanike ma histoire mawɓe maɓɓe, ko honno jombindirirno, a taway wey. C'est quelque chose que tu n'attendais pas. Ko habbatanoo ko, ko ɗum tun nanata. Malgré que hara ɓe woni ministre, ɓe woni patron ji, donc, kono on tuma ko on tuma. Jooni kadi ko jooni. Kono ko jooni yi'ata mariage ji njanɗine, janngo mum nane kaari waɗnooɓe mariage on, ene ɓe seedi. Hitaande tun, lebbi ma hitaande rek, ma duuɓi hitaande e feccere rek, nane, e ɓen ɓe seedino. E oya ɓay no mari jawdi. O tawi debbo wondotaako, accitino ɗon. Debbo on fina, faama. Debbo on ko jawdi makko nin faalno ñaamude. He, ande gorko jawdi ñaamorta, patini, patini, nattiri ni, yaltiri ni. Donc, o accitino on. E hay ni ni mo faala, imo ƴamude goɗɗo. Ahan. Imo ƴamude goɗɗo. Y a pas de problème. Kono wonɓe ndaarde ɓen, wonɓe okkude ɓen, yo ndaaru iwɗo toon on. Yo ɓe ndaaru kadi ka woni yahude ɗon. Ɓiɗɗo maɓɓe on, kamɓe kay ka woni yahude ɗon. Parce que o annda taw, kamɓe mawɓe ɓen ɓe annda taw woɓɓe, goɗɗo iwino ka makko. Si tawi noon himo jombude ɓiɗɗo maɓɓe on. Si ɓe anndi ɗum ɗon, ɓe annday honno ɓe waɗirta mariage on. Taw, deden. Ɓe annday taw si tawi woni hii, ene o no jari okkeede ma jara. Parce que gollirgol fii yingo, gollirgol fii jawdi, fii kañum no mari jawdi. Donc ɗum ɗon yo ɓe anndu to haray ɓiɗɗo maɓɓe on ko koɗum woni e yahude. Est-ce que on faami? Donc ɗum ɗon fof no nder ton. E hannde sakkitoren honɗum? Ko holleten année 2025 on o naati. Donc piiji buy sansay. Parce que ko ndu waɗi en fensitanay jama on ko honno ɗi o konte o bandi, ko honno ɗum woni e heɓorde. Parce que bandi heɓortani tun. Bandi ko bandi si heɓi tuma nan ɗum bandi heɓike wo, annde ko e nder bandi kadi o heɓi. Ko e nder goro garare gonso gansa on ɗum ɗum heɓi. Ɓen en ara e yewtude fii maɓɓe ɗo. Année 2025 on kadi ardani en e nouveau ji goo, si Allah jaɓi. Haray o weltanaama ko adi adi kon. E inchallah, si tawi woni a muuyowo muuyi, waawi en fottude ɗo kadi yontere hannde ka télévision men Jama TV ɗo, comme no anndirɗon noon. E weltanto directeur on to, e weltanto technique on to haray. E programme ji ɗi ɓe walli en ɗin fii no réussisira. Donc si Allahu newni jaɓi, en semaine prochaine kadi, e ko yewti émission Needi e Jikkuuji men o. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.